ما شاء الله أستاذ السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته هندنون كم كشريل مودي سبو أورو كور كونو أورنجاري ينتي أرتن كو باودو كا مندرين أورانس فيرير هاي غوراندا أوه كونو يمني أو نيامر هاو هانغاندو دا سو سيرة نيامر دي أو هاي جول دي فترو نحالة نافلة لم كم مارو على بروبلم كم ما شاء الله أو جاي مثال مني أون مجوري مون نبيرد إني وندى إدن جولة إن لا رومن محمد صلى الله عليه وسلم إدن جت جملة سبحانه وتعالى هورد من إديدو نكوج سهاي سهاب فف إدن جوه إجوه الدين لو دو كالدا دو وندى ون ب ون إدن دي رابي أم نبلا رمي جا جا بسوا سوا ب جوم من هنكندي نقد كنيامة إكو ياره فف كلا ليجول أبن دون إدن جيني سويا من جاري ينتي هن جوم من غنا هن أهادي wonko en nyemtinten wonko nyemtinten en elado men Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyemtinten en elado ko no yaranno e no jodorno no hordanno no juldanno sibu biyeden wonde de laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wonde do do nelado Allah sallallahu alaihi wasallam odon jogi don nyemtinirgal modjal kalko modjo ho won nyemtinten nelado men so tawino sallallahu alaihi wasallam so tawino jaram yontino o hewno wiide han neddo wawa lowde bandu mum bonande ha yetti wadde hen tan nya du ha hewa ha hewa ha hewa wadde holko neddo o foti won wi wadde on saha o wi so tawi goto e mon ala so wanas ko ma o nyaama tan ha o haara yo feccu reddu du pecce tati feccere hen o wada hen nyaamdu feccere heddine de o wada hen yardu feccere heddine de kadi o wona e fofirti kono non so tawi o wadi non hankandi o amata non o amata wadde nafilaji mako sibo addata ngamela ko reedu hewdu so reedu heewi tan neddo o ronkitar wadde gede kewle me halnima wonde walde badri wadno kay sappo e jeedidi korka don sahande sahababe ene keedi ene tampi kono ko denbe buri jogade cioftal haaru ndurundu non sahababe ene famduno e mabbe karannodo hewbe e mabbe ha tenkti kadi e nelaado men Muhammad sallallahu alaihi wasallam heydanno ha jetta hayre habbo dum e caw e reedu mum mbele waawa rewde Allah holto e holdo gonden e beedone enen ne wadde dum hunde de ko hunde woddirde wonde arani joni kadi mandarin nen ma ngone joni ne heewi ne weli dum weli ma sha Allah ko nyabbele dagide ene dagani en yo en nyaam enen jeyi Allah addani en dum doone kono non hor burtinen bade en nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam wiini mbaasen wadde no dendam jahjaha o wannoni biinodo o min kam wiya ko pecce didi ala min ka pecce tati min pecce ran ko pecce didi nde feccere mi wada dum nyaamdu ha heewa feccere heddini de mi wad dum yardu ha heewa be mbimo fofaande do wi fofaade ko Allah jogi dum non mashallah bandiraabe en jetti bandiraabe en jaaribe en jetti kadi ya oustaz kebugol makko e nundal makko mashallah e labde mo reedu dum kadi ko yimbe be fo ndeysan tetti dum en dokkondiri adi kadi jango so tawi Allah ko lamdo jabi assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.